weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to laawela joɗɓe cofola alana tufgela nayi nima kundela rewo kundela worgo tiggere yene tiggere sire kon waktu yoni ha to siwi ha to tohomaji e nder galle abou sidi e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal accident musɗo baɗɗo to matam kene fota wonde kilométre uji 6 hakkude mi ogo rewɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen to leydi mauritanie laamu leydi ndi rokkiri koppreje jonɗe no fewi ɓen hewɓe joguiɓe ñabbuji cornique e nder ɓalli mumen gam wallideɓe e lewru korka teddunɗo to leydi mali caggal yontere wulde jaw janguji badde e nder leydi ndi wonande pelle ɗiɗi fedde yaadiɓe seehu boli kame dana amasagu pelliti waddude jungo e fandu gam habtade ɓen taweteɓe e falde mumen to leydi guine konakiri gam ƴellidde wangotoɓe nder leydi ndi jeeyi sababu hoore jaggoɗo leydi ndi fawi hayre mum hanki toon to laaɓe gam wadde boowal laaɗidiwoje garɗugal gam ƴellidde faggudu diwano kabruji men manamen ha to côte d'ivoire niger burkina faso RD Congo ma jaha to Gabon kame Kenya ha to jolama jaberi musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗen kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original diwɗo toon to leydi france taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d'électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d'électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d'électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kerma Sar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d'électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e zampulaji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumen ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d'électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d'électricité a mosat hatina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d'électricité e dow meɗen ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeeygu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti
ceerno jibisi ne jogii lekki kesi wittaaki wiyeteeki muuɗa hirnda sa muuɗi tan a yiitoto heen hoore maaɗa ceerno jibisi ne jogii leɗɗe bittaade cafrooje yoga ñabbooji cuuɗotooɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogii pegge usula ndeenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaaɗo listihar sa noddiimo a rokkiimo inde ma e inde nene ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴeewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗu kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗemo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222 28 10 00 13 base ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena ciggam nangue wulgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi Turki ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heɓ kaaƴe glace ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congelan ma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keɓlaɗo to leydi Turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turki kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woyduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woyduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigoji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma kurelte ko ha ko moƴƴo iwru ko en tokkore dinnoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ko haako woccako ala rewam ala effet a yarat tan aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu muɗuma ɓandu tuƴiru neɗɗo ɓandu jaaɗoru ɗaɗi cukkiɗi yahata juma yahata jama jokkodire
gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi an joguiɗo sukara e ɓandu muɗuma ko noonne kadi joguiɗo diabet kala hen ko wawi wonde sa jokkodire gorel teyya ma yiito hen hoorema ko ɓuuri yawde sa yiiɗi andude gorel teyya ko nafata jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteyya.com ma yi toon ko gorel teyya safrata sa yiiɗi jokkodirde tonggode gorel teyya so tawi koto leydi Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa mbatta ko 00222 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto leydi Sénégal jokkodirta koye Mamadou Gayda 77 128 23 46 so tawi gonɗa koto Kidira jokkodirta koye Ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi gonɗa koto Wourossogui jokkodirta koye Aissata Seck mbatta ko 77 199 00 86 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique ko Abou Sokor Al Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel teyya e jeese men mbadden dando faade gorel te kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe dewo bira ɗiɗi seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no jayde Weltare TV woyi wadde kala ñalawma gila korka fuɗɗi ko jaɓɓade musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane artana men andude diine men nde tawno ko actualité ko fate banggue lewru korka ñalawma hande o mawa aranen ko fate banggue neɗɗo mo hattanani ene wawi ñamde ñammina ene wawi kadi wasde horde ñammina ene wawi wasde horde wasa ñamminde ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi. ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe en ñaaguima Allah moƴƴere aduna e lahara enen noon e dendagal bandiraɓe julɓe foof yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe o yaafo en ko taariɗen ko perguitiɗen sikki ala ha hande kalaten koko faati e korka ene woodi nayo ɓen ɓe joɓata eɓe ñammina e yeeso yiɗede ko kalaten ko noon tungɗiɗen koye ceerno meɗen ceerno Ousmane Aw ɓurɗo andirede Ousmane Dumga ko suka joɗɗo gandal pewɗo gandal moƴƴuɗo gandal sikki ala o wi ko Ada Diassa umma o ko noon wiyete Ada Diassa ɓeɗo nayo ɓe korata ene yiɗa ɓe ñammina soɓe ñamminani basi ala hen ko aatis ɗomɗinowo mo ganduɗa oɗo o wawa muñde ɗomka so tawi o ɗomɗi tan wonko bonnantamo o hoorata omo yiɗa o ñammina so ñamminani basi ala hen goɗɗo o ko daif ko wiyete looɗo ko mo ganduɗa ko neɗɗo pamɗuɗo sembe looɗo on so tawi o hoori tan ene lorlamo so ñamani o yarani tan o dañat caɗele o hoorata ene yiɗa o ñammina tataɓo o ko jeeyi woni keyɗinowo oɗo o suusa heege so tawi o heyɗi tan ene tampinamo ene lorlamo o hoorata ene yiɗa o ñammina nayaɓo o ko cheikhul kabir ko wiyete nayejo ko mawɗo nayejo jaaɗo ha naywi o hoorata ene yiɗa o ñammina ɓeɗo nayo ene yiɗa ɓe ñammina soɓe ñammini ene moƴƴi ɓe mbaɗi ko moƴƴi soɓe ñamminani ɓe dañata bakkat ɓe Allah ene yaafi ɗumen korka mumen e ko jiɗɗen fawde hen tan ko wasiya wonande ha tengti noon e enen fuutankoɓe ɓe saabu neɗɗo ene yaha ha naywa so tawi a wi ɗum hoto hoor tan e wima yallah heedame maɗa min kay mi hoorat tan hayso mboɗo ma mi hoorata ay Allah yiɗa ɗum so tawi ganduɗa an aɗa rewanno Allah gila e cagatagal maɗa e cukaku maɗa
ha woni nayejo ko Allah wima ya woppu hoto wat ko mbaɗanoɗa ko fu kanum ene yomma. Ay so tawi neɗɗo ene rewa Allah o rewi Allah omo waɗa ɓernde makko o jaɓama walla jaɓaka, kono so tawi kam Allah lomtimama waɗanima ɗum kam luural ala hen koko jaɓa ɓaade ko Allah waɗanma. Ko Allah wima hota wat ko mbaɗannoɗa ko mami yoɓe ha timma. Ndeke noon wadde so tawi ko Allah wima no ɓaade ko Allah wima noon hoto ƴeewtan an yidde ma tan e rewde Allah nde mbaɗa ko ene lurluma. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah deftani fittandu so wona ko wawi jaafuɗon e konngol arab ngol walla konngol qur'ana o. E sikki ala ko woni wasiya men tan ko kala mo ganduɗa oɗo ko sharia wimo hoto wat ɗum, so Allah wimo hota wat tinno ar woɗɗito ɗum goppa ɗum, sa waɗani haɗatama dañde baraji. So tawi a nayi wi walla ka ɗomɗinowo walla ka keyɗinowo walla ka looɗo, so tawi a horani hattama hebde baraji horɓe ɓe ɗi keɓata ɗi. ɗum noon yo Allah wonan en wonda e men ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane to liksebe gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. On jaram. Ceerno Ibrahima Saydou Kane no mbiɗani ko noon tigui humpitade ɓuuri humpede yo yimɓe kumpinnayeɓe ɓe e ɗomɗinoɓe e heeguiyankoɓe e lohɓe ɓe nde tawno Allah deftani fittandu sowona yo ko wawi sa waɗi ka wawa ka ñawdoyo fittandu ma, kono kadi an kattanɗo aɗa andi aɗa hattani Allah ne andi aɗa hattani, sa hattanani aɗa andi a hattanani Allah ne andi a hattanani, nanguirtama ɗum. kono noon wonko cifiɗa ɗo henna ko wayno ɗomɗinowo walla keeguinowo walla neɗɗo lohɗo on tawete koye Ahmadou Dia gorko mo tirguimme. So korka ari hay lotade wo lotota ko wiyata ko nden wo heyɗata kabruji men ɗemngala pulaar jeheten ko toon to Matam jamma aljuma ne jofi aset ko accident musɗo baɗɗo on minicar giwnoɗo to Dakar ne fano toon to Wawnde. Nden ɓe gari haɓe ɓenni Wourossogui kilométre uji 7 hakkude mum e ogo ko ɗon oto yani yimɓe ɗiɗo noon rewɓe ɗiɗo mbasi en pittal men hen goto ko ɗon e ɗon, goɗɗo wasi fittan koto hôpital mo Wourossogui, kamɓe noon ɓe paano koto Wawnde ngam wiroyde jaltuɗo aduna. Kono kadi hewɓe cettima wonande oɗon minibus gila Dakar, kanko kala ko woni yeeso makko yitan ko dublade ɗuma, o yiɗa haydara wona yeeso makko ko dogow dogdu sattudu koye oto goto o yinno dublade. Dekke ɗeɗo henna gueɗe keeɓi hen wi APS jaydiyanke Ibrahima Camara kabruji men keddotoɗen koye leydi Sénégal. Sukaɓe nogase goo suka Sénégal najo wasi fittandu muɗuma ɗum ko ɓen ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol to Tunisie. ɓe gonno koye laaɗe mabɓe ɓe jinno faade ko toon to Espagne ken wona balɗe 10 ko ɓe majji ɓe jiitanoka ode saaha ɓalli mabɓe kala jiitama kamɓe ɓe nogase goo suka Sénégal najo mbaɗama identifié woni hen ko Dakar, woni hen ko Cap Skirring, woni hen kadi koye nder région ngaji leydi ndi Sénégal keddiɗɗi cimtol diwan Kolda nokku mbiɗeɗo Saare Bejji e nder diwan o kala yogay nokkuji hollittama kala temedere hen 80 finoɓe toon jarata koye boyli ngala force uji ngala diƴƴe goɗɗe oɗo saaha koye ɗin fannuji ɓe keddi yaltini ngol cimtol ko boñ windere. ɗum noon koye jonde joɗinode e yontere yawtunde taw ganda joɗino ko toon to loni to fati banggue ñalawma ndiyam e nder windere nde kala Ami Diop woni inde makko o teste liggotoɗo e ndiwowa ka leydi Sénégal nangganoɗo ken wona lebbi 3 toon to Dubai ngam teskede wersani walla mbiyen tottirani kalisaji biyeji joɓanoɗi e dow inde makko caggal jagganoma toon caggal kaldigal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe o wawi accitede ngam teskede wonande code makko o won goɗɗo hutori ɗum ha wawi yaltinde ɗeɗon koppareje. kono ɗo saaha o accitama taw hay dow sarɗi goto o rewraka e dow muɗɗoma wonande ɓen fettiyankoɓe football walla ɓen yiɗɓe football e nder leydi Sénégal ene jogui sunare mawde no fewi. nden sunare ko jaltugol aduna on biyetenoɗo Mamour Ndiaye ɓurnoɗo andirede Ndiaye drapeau taw kadi ko duuɓi 61 o yaranno kanko noon kalne jiiɗa barode teddungal 12e gaynde kanko heewi jogade oɗon ararayi kanko weynata oɗon drapeau kanko wasi fittano makko hanki o wonande hewɓe noon e yiɗɓe football leydi Sénégal neldi duwaw dendagal 12e gaynde neldi duwaw gaynde baroɗe Sénégal ɗe kala
kami ɓesguji Sénégal naɓe kala kono ne kadi Yakuba Diatara jagorɗo coftal ɓalli kono ne kadi Makhtar Ba gonnoɗo jagorɗo oɗon fannu Augustin Senghor gardiɗo ko fate banggue fédération football mo leydi Sénégal e woɗɓe kala jayidi yanke keptinaɗo no fewi biteɗo Cheikh Diaby taw kadi ko keptinanoɗo toon to 2STV caggal nde iwi toon udditoy wonande groupe mo iniri PM7 actu ɗeɗo henna balɗe walla mbiyen hanki hollirama natal makko ne waɗa hip ene wiya o yalti aduna ko ɗon e ɗon o holliti omo wuuri omo selli o monayi jaam o holliti hen noon mette makko mawɗi no fewi te kadi o holliti ko porto plainte kala bawɗo wadde ngal ɗo henna baɗal teskede e nder leydi Sénégal e kala saha tinata tan wone médiaji goɗɗi to banggue ɓoggi karalle ha jaltina natal ma binda hen rip wonde an a yalti aduna jokkere enɗam mawɗo leydi ndi waɗi ɗum ñalawma hanki o nde o ƴetti téléphone makko o noddi on sarɗi yanke mo yeewi biyeteɗo Cheikh Bara Dolly Mbacké mo ganduɗa hitande yawtunde haalino makko konguɗi mettuɗe no fewi ha on wattidi to kaso ken wona dumunna jonɗo seeɗa o noon caggal jaltugol aduna jinnaɗo mum debbo mawɗo ndi hocci téléphone mum noddimo gam duwanademo ɓe kaldi kene fotta wonde minute aji tati taw fati koye duwaw ko wona ɗum ko noon suudu sarɗiyeji nde leydi Sénégal gardiɗo sarɗi yankoɓe itti wonande goomu taw kadi ko ɓen Benno Bokk Yakar taw ko ɓen jooɗiɓe toon to suudu sarɗiyeji taw kadi ɗowi ɗum ko Oumar Youm gam yettoyade toon duwanade oɗon a wonande sarɗi yanke mo jinnaɗo mum yalti aduna keddoɗen ha joni koye leydi ndi Sénégal oɗo saaha teska ko fati banggue dawrugol bindande kewɗe gaddi hakkude Macky Sall hoorejo leydi ndi kami Idrissa Seck gardiɗo parti Rewmi wonande goto e on taw kadi ko coordinateur wonande parti Rewmi taw ko toon to Xumbala kanko on biyeteɗo Assane Niang wo holliti ñande 15 nduɗo henna lewru avril aɓe noddi parti mabɓe Rewmi kala to Xumbal gam waɗi toon meeting mawɗo moɓe inniri meeting kumtari gam joƴƴinde Idrissa Seck beele wona bir mabɓe 2024 paaɗo o jeheten ko toon to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabaruji garandena kikiɗe hande o to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hettotoɓe Weltare TV. Kabaruji garanden ɗo e nder Ziguinchor jeyeten ko to e département Bignona wuro ne wiye toon Mangoro. Kamɓe de ɓe kolliti caɗele wuro mabɓe hafere kuura wirtima wuro ngo ina wayno gure catiɗe ɗon ɗe foof dañi kuura kamɓe ɓe dañani ɓe gullitima solleke noon ko ɓuuri yawde yaccade yo walluɓe ha joni ina wayno solleke noon jabakiɓe kamɓene ɓe kolliti so tawi jabakiɓe e ɗeɗo balɗe garoje kamɓene koɓe ummantoɓe koye mabɓe ɓe kolliti kadi eɓe jogui toon dispensaire ina wayno docteur ɓe so pinita garat jooɗo ɓe ngala médicament ɓe ngala hunde ɓe gullitima laamu ngu yo waw fabade ɓe wawa walludeɓe eɓe jogui toon sem o ko jangguinoɓe ɓe fo ina wayno kala pectaɗo toon fettanoɓe ɓe yo gar toon hay goto jaɓani arde wonnoɓe toon ɓe jeehi ina wayno kala suuji ma won nayyi nan toon ina mbiidi ngala jangguinoɓe ɗum ɗo ɓe gullitima laamu ngu yo waw neldudeɓe jangguinoɓe ko ɓuuri yawde yaccade muma kañum wadda eɓen ɗo e nder Ziguinchor ɓe mbaɗi haalirde mabɓe ɓe kolliti kañum wadda kala ɗo wawi wonde yo artu wawi heblanade élection 2024 eɓe jagganimo ɗo henna hande eɓe jagganimo ɗo henna janggo so tawi en garti e ɗo henna hooli oɗo Stéphane Badji kanko de ko joueur national ɗo e Casa o wonno o ummi ɗo henna o waɗama taw équipe national Sénégal o joui laabi 11 o ummi ɗon o fewi Farañse o ummi ɗon o yeehi Allemagne o ummi ɗon o yeehi Turquie o arti noon o ruttima e équipe makko Casa Sport ɗo wonno ɗo henna o signini contrat ɗum noon ne wayno kamɓe Casamance naɓe foof e Ziguinchor naɓe ɓe kolliti weltare mabɓe eɓe noddi kala ancien joueur Casa ɗo wonno so tawi dañani toon club yo artu wawa jaggande holɗum équipe mabɓe o wawa wallodirde e mabɓe ha équipe o wawa mahade wawa yaade yesso no ɓe jiɗirni ɗum noon Weltare TV musidmon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto
kabaruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkondire Sar Abdoulahi Saar korka jam yo Allah ko walde jam. Allahumma amin ya rabbi. sen ngewi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie gouvernement leydi ndi yaltini kene tolno e koppareje jonde no fewi 65 million taw koye koppareje uggiye kidde ɗe ɗum noon ko wallidde ɓen joguiɓe caɗele insuffisance rénal taw ko ñawɓoje taw kadi koye ñabbuji goɗɗi chronique tawiteɗi e nder ɓalli kene tolno e ujunere e temedde tato taw ko ɓen joguiɓe rafiji taw kadi ko rafiji mborosaji gonɗi e nder ɓalli keeɓi balle mawɗe no fewi kene tolno e ujunere e temedere joguiɓe caɗele rénal insuffisance rénal kañumenne keeɓi hen balle mawɗe no fewi ɗum ko hakkude gouvernement kame cetala ta jour ngam beele moni kala tina wonande lewru korko ndu wasatinde hen caɗele wasatinde hen yeebede mawde no fewi ko wona ɗum ko cetal ta jour ɓe jettima hanki o toon to tujunina e legal Al Jazeera ngam yettinde toon duwaw mawɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ɗum ko caggal cumo musɗo bannoɗo toon to tujinin ha ganduɗa yimɓe tato mbasen pittali men taw koye Gaza fettuno e nder hayma mabɓe hewɓe hen gañine tawe to hôpital kamɓe noon ɓe jahani juuɗe ɓole ɓe nawi toon koppareje jonde no fewi ngam muññidde en ɗam ɓen wasɓe hen ɓeɗo hen yaltuɓe aduna keddoɗen ko to leydi Mauritanie de syndicat ji ɗiɗi taw ko syndicat médecin et spécialiste en kamene wondi spécialiste en kamɓe ɓen médecin ji ɓe kolli kamɓe ɓen syndicat ji ɓe kolliti aɓe keedani wonande ɓen gollotoɓe hôpital mo Nouadhibou ngam teskede ɓen guuri tan koye seppoji ɗiɗo dumunaji kala koɓe eri jagorɗo celal ɓalli gendi ndi gueɗe ɗeɓe kolliti aɓe ngakka ɗum e nder on hôpital hande ala ko gasi haydara ɗin syndicat ji ɗiɗi kolliti ma ballitɓe e seppoji ha koɓe jiiɗi koɓe keeɓa ɗum ngam teskede so tawi neɗɗo ñawɗo ari ala kala koɓe mbawani ɗum ngam oɗo saaha ngakkugol wonande matériel uji kewɗi ɗi ɓe gulliti e kala saha taw ala ko gasi ɗannotoɓe e nder gendi leydi Mauritanie kame yaltoɓe kala oɗo saaha poofi kenal lakkitare no fewi ɗum ko caggal jagorɗo tambiɗo oɗon fannude dartini ko wiyete test PCR kamine wonde carnet vaccination kala ɗum noon o holliti dartinama ha laaɓi ɗum ko ñalawma hecciyanke o ko fate banggue boros covid 19 so wona kay on jaltowo gendi leydi Mauritanie ene fayi leydi gondi taw ndin leydi kañum dartinani ɗum alay saguel mbaɗa sa waɗani ndi leydi ndi paɗa a natoyta ɗum kono saɗa ara e leydi Mauritanie fotani ni a hatojinani wadde ɗum walla saɗa yalta e ndiɗon leydi faade leydi gondi to Nouadhibou keddotoɗen association Al Furqana ɓe juɓɓini ko fate banggue kawguel Qur'anil Karim battugel tataɓi weela kene fota wonde temedde nayo dursittoɗo Al Qur'anil Karim tawtorama ɓenne kadi ulama en anduɓe taw kadi ko humpittiɓe defteral teddude mbawi tawtorede taw kadi ɗoyi on association ko biteɗo Mouhamed El Amina woldu amar toon to Nouadhibou ɓe kolliti ngel kawguel garɗo yeeso kala ko jeenari tekkundi nde tawno ɓe kolliti Qur'anil Karima ene jari ko ɓuri ɗuma enenne guure men alɗuɓe men yo tinno jiɓɓina kawguel Qur'anil Karim ngam hirjinde sukaɓe faade deftaral teddunde nde tawno suka so tawi gañima oto walla million ngaji kewɗi walla biye Makkatul Mukarrama ene gasa kadi jinnaɓe kañumen ne coftana defteral teddunde nde tawno en ngala ko wona ndeɗo deftere teddunde sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali mouvement signataire taw koto banggue nandiral jaam sifande Alger ɓe jaɓani wonande constitution oɗo kesso jogorɗo hollirede ɓiɓɓe gendi leydi Mali ɗum ko caggal référendum woni vote membitela pimnogel wadde 19 lewru mars mayduɗo henno ndu ha hoorejo leydi ndi colonel Assimi Goïta dirtini ɗum ɗon kamɓe ngal catal ɓe kolliti ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo woni catal ESP kamɓe PSD e Al-Jawada woni CMC ɓeɗo kala ɓe kolliti ɓe jadani hen hande ɓe jaɗane janggo siftindon sifande Alger hakkude gouvernement mo leydi Mali ko serduɓe jooɓale ɗum ko guilay darorde ndeɗo henna hittande to leydi Mali keddotoɗen caggal ñalɗi gulɗi jaw to hakkude leydi to
ɗum koye pellodiral hakkude worɓe jogitiɓe armeji kame dosso en wañoɓe woni yaadiɓe Seehu Booli kame danama sago pelliti waddude junggo e fandu ngam rende diwan mumen wonande ɓen aroɓe toon ne nodditoro inɓe jihadiste en taw so ngari joɓoto ko pittali nawa dabeje kela kuɓeje bifto yimɓe ɗum noon ko caggal nde worɓe jeegomo jogitiɓe armeji wonnoɓe motoje jani e ɓen wañoɓe ɓe dañi fellodirde to wuuro wiyetego kolo dugu nden fiyande noon jeeyi sababu yimɓe hewɓe mbasen pittali men yimɓe ɗiɗo to banggue ɓen jogitiɓe armeji no joyi e mabɓe gañi kono ne gari to banggue wañoɓe ɓe ɗiɗo e mabɓe mbasi pittali men wone mabɓe gañi kono kadi ndeɗon fiyande ko fiyande musde no fewi ɓe kolliti caggal ɗeɗo hen gueɗe ne mbaɗa kala saaha koɓe jogotoɓe ndenka e kisal e nder diwan mabɓe sukaɓe yeyennoɓe carburant to leegal bitegal aljanna badji ne tawe gawo ɓenne kadi ko motoje tan gadda fetlaji tukka men difta nawa ne tawe nder bankasa kono ha ɗo andaka toɓe nawa ko groupe goɗɗo jogitiɓe armeji kañumen jani wuuro wiyetego kobo noon ne tawi nder commune mo Suguwe en tawi nder commune o Suguwe kamɓe noon ɓe joɗima fittandu neɗɗo goto ɓe nawi toon daabeji jonde hewɓe finoɓe e ngoɗon wuuro mbaɗi e ladde dogui gam teskede wonande caɗele teskade yoga won e nokkuji sengiwi to leydi Mali koto Guinée Conakry hoore jagoɗo leydi Guinée hanki 2 avril yeehi yaade sete timmuɗo no fewi on sete noon ɓe jeehi ko toon to laabe ko nokku ɓurɗo yodde yoga e nokkuji nder leydi Guinée ne jogui nokku ɗo kaaje beddoto ndiyam kami tule e ceene mum pawdirɗe taw kadi ko gueɗe ɓurɗe wawde witteje ganni fina tawaɗo pulagu ngu woni tigui rigui to ɓe kolliti ko nokku ɓurɗo wawde ƴellide tourisme ɓen wangotoɓe e nder leydi ndi jeeyi sababu hanki fawdemo toon tuufere ngam mahde toon bowal laaɗe diwoje wonande ɓen wangiyankoɓe ɓe mbawi iwde to giwi kala taw ne mbawi juroyade toon ngam wangade ɗin nokkuji o holliti maɓe diwɗen golle ɗo e lebbi 12 beele ɗen gueɗe kala ene mbawa rewde lawol to leydi Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo hanki moɓodiri sukaɓe yaadiɓe landa africain landa makko woni PPACI ɗum noon hanki ɓe moɓodiri koto palais de la culture to 13 ville ko holliti toon e nder konnguɗi makko wonande ndewo laamino leydi Côte d'Ivoire hay goto meeɗani yiide sukaɓe leydi ndi ne mawiya e maje kaɗɗe ni toon to Tunisie e banggueji goɗɗi kala kono ɗo saaha sukaɓe heege naatiɓe caɗele naati leydi ndi ɓe jeehi firti ko laamiɗo leydi ndi wawana leydi ndi ɗum woni konnguɗi makko kanko Laurent Gbagbo to Niger Mohamed Bazoum hoorejo leydi ndi waɗi waylo gardidi armée leydi ndi wottoɗɗima chef d'état majeur général armée leydi ndi keso biteɗo Abou Siddique Issa o lomti ko Salifa Modi on wo lomti caggal on gardini mum oɗo saha teskede leydi Niger ko leydi kewdi janguji no fewi ko noon kadi worɓe jogitiɓe armeji to Burkina Faso caggal yontere yawtunde nde ɓe dartinno golle France 24 e RFI e nder leydi mabɓe ɗum noon ɓe jaltini leydi mabɓe jaydiyankoɓe ɗiɗo gollotoɗo quotidien kame gollotoɗo journal Le Monde ɓen ɗiɗo diwama Burkina Faso gam teskede nde ɓe kolliri vidéo goto e nder caserne goto koñinke goto ene lebta suka goto taw hollirede ɗum wona hunde wonde no fewi ɓe kolliti wonande ɗin jaydeli occidentoji tawiteɗe nder gendi leydi mabɓe wonko jiiɗi goɗɗum ko wona tan sattude ɗin kabaruji ɗum ko ñande aljuma nde nde o noddano yo ara hujjo ala kala ko gasi so wona ɓe jaltinama gendi leydi Burkina Faso to Burkina Faso gila tan 2015 wonande worɓe jogitiɓe armeji nottortoɓe jihadiste en naate leydi ndi mbaɗi hen wargoji kewɗi no fewi kanko capitaine Ibrahima Traoré o waɗi waylo ko fate banggue ardidi armée leydi ndi beele kadi ɓe jogo sembe wawde habtade ɓen jogitiɓe arméji taweteɓe nder leydi mabɓe état major général armée leydi ndi woni Simpore Célestin on woni hande gardiɗo koninkoɓe kala o lomti ko biyeteɗo David Kabere onon mo lomti cukko makko noon woni Diallo Moussa on woni chef d'état major général adjoint armée leydi ndi so ala ɗo ko on lomtoto gam addude nden kay kisal onon jooɗi ko toon to Bobo
julaso ngam addude nden kay kisale nder leydi Burkina Faso to RD Congo Félix Tshisekedi horejo leydi ndi gila tan waɗi waylo jagorde leydi ndi waɗi batu mum gadiɗo e nder on batu noon wo wasiyima jagorɗe ne gaddantamo jencudi ko ɓuuri yawde ɗo e jonde mabɓe heddinde gila e cate kewɗe certuɗe ɗum noon ko ɗo tan e lebbi jeetati maɓe keɓon sumgoji hooreɓe leydi e nder leydi wonande RD Congo laamu leydi Gabon holliti metti mum no feewi ɗum ko suka debbo gabonaise mo duuɓi 17 janggannoɗo toon to Ankara laamorgo leydi Turki tawaɗo ene maayi sara université Karaboko ene ɗon tawani maayi hewɓe kolliti ko baɗaɗo viol kadi o wara ko wona ɗum ko noon wonande loskuɓe fannu ɓandu makko ɓe kolliti ko maayde naturel étudiaji tawi tawi ɗon kolliti ko baraɗo ko wonde kala gouvernement mo leydi Gabon e rima yo lelawal ko ɓuuri yawde waɗe hen kono ɗo saaha goto tumaɗo ala hen kala biyaɗo teɓa to Kenya Hayla Odinga gardiɗo lundi yankoɓe kewɗo yuɓɓinde seppoji ha tente yontere yawtunde ngam haɓade laamu William Ruto mo holliti oɗe saaha guilari e gardide leffol laamu ma yiɗi hittande guila nden gurdam ceerɗamene leydi he wo holliti ñande aljuma nde woni noɓe yoɓade fittandu makko kanko on Hayla Odinga wo holliti woni noɓe yoɓade fittandu makko ko noon wo jogino ko auto blende auto makko fellama kure kewɗe kono miijo makko woɗɗinani ko laamu ngu yinno derguidde fittandu makko to joolam jaɓeri FMI joguiɓe ngaalu windere nde catal tambi ngala koppareje windere nde jaltini kene tolno e 115 milliards ɗum noon koye koppareje dollar ngam wallide Ukraine guila to banggue cate kewɗe ƴellidde faggudu mum ɗum ko caggal jonti ɗiɗi kaldigal ɓe ƴetti ngal pellital ngam wallide gouvernement mo leydi Ukraine jamma hanki o Tel Aviv woni toon to Israël ko seppoji gulɗi jaw puɗɗiti toon ngam ha hande ngakkude ɓe hoolade Netanyahu woni nattuɓe hoolade Benyamin Netanyahu hoore jagoɗo ndi kolliɗɗo yowi kuulal ko fati banggue waylo ñawoje ko yidno addude ko ɓe kolliti ɗum so wona woppu ha laaɓa ala kala hoolare nde ɓe jogui hen ɗum jeeyi sababu hanki ɓe puɗɗitima seppoji mabɓe hanki toon to Tel Aviv tawi nder Israël to Iran ko rewɓe ɗiɗo mbaɗa mandade arrêt kala to ɓe jiiya yoɓe nangue ɗum ko caggal nde ɓe naate magasin goto kono ɓe murani koye mabɓe ko cugol tan ɓe mbaɗi ha gorko goto yani e mabɓe ɗon kamɓe ɗiɗo kala mbaɗa mandade arrêt siftinɗon leydi Iran ko leydi haɗadi yaade aɗa ɗacci sukundu wala no fotiri kala a waɗat kaala walla misor cuura sukundu maɗa so wona ɗum ko kuule cattuɗe pawete e dow maɗa musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garani en kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon jiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketti malaki jam yo jaam Allah hiranena